ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Musidɓe julɓe tedduɓe, en yetti Allahu tabaraka wa taala, taguɗo en e dow goonga. O addi en ka leydi ɗo, tawi o addiraali en si wonaa fii rew mo. O wi: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizq, wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin." En yetti mo kanko Allahu tabaraka wa taala, taguɗo neɗɗanke on haa o gayni. O waɗi julɓe, o waɗi heeferaaɓe, o senndindiri ɓe. O ɓanginani julɓe ɓen ayɓe maɓɓe ɓen, o laɓɓini. O wi: "Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura." O waɗi laawi ɗin ɗiɗi. O wi kadi: "Wa hadaynahu najdain." No waɗani mo laawi ɗin ɗiɗi, yo ƴettu laawol ngol o faala o. "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, ana wa man ittaba'ani, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Laawol ngol, laawol siratul mustaqim. O ɓangini ngol ɗon, o laɓɓini, o wi ko ngol ɗo woni laawol ngol, siratul mustaqim. Sa annda ngol ɗon, o inni: "Wa man yakfur bi taghuti wa yu'minu billah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, la infisama laha." Ko la ilaha illa Allah, laawol fewngol ngol. Ɓaawo noon, julɓe ɓen ƴetti ɗum ɗon, heeferaaɓe ɓen ƴetti ko wonaa ɗum. O ɓanginani julɓe ɓen kadi wondema ɓe heeferaaɓe ɗo ɓe koye ayɓe maɓɓe. O ɓangini heeferaaɓe ɓen ko ayɓe julɓe ɓen. O ɓangini Yahuuda e Nasaara ko ayɓe julɓe ɓen. O ɓangini kadi seytaane ko gaño julɓe ɓen. "Inna shaytana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." O ɓangini ɗum, o laɓɓini. O yilti, o ɓangini kadi Yahuuda e Nasaara, ɓe faalaaka ma, ɓe yiɗaama, ɓe alaa haaju e maaɗa fodde a yaltaali Islam. "Lan tarda anka al-yahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli al-kitabi wala al-mushrikina an yunazzala alaykum min khayrin min rabbikum." O ɓangini ɗum ɗo, o laɓɓini. O wi ta en jokku ɓe, ko satti wo, ko satti wo, ta en jokku ɓe. "La yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu." Allah ɓangini ɗum ɗo, o laɓɓini. Yahuuda e Nasaara, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, yudabbirun, hiɓe eɓɓude, hiɓe formude, hiɓe ɗaɓɓude laawi, no ɓe liɓira Islam, no ɓe yaltinira julɓe ɓen, ɓe naada ɓe keeferaagu, ɓe yeddina ɓe Allah, ɓe perdina ɓe ka aduna ɗo o, ka laakara o, ɓe perdina tan maɓɓe on. Arabuɓe wi: "Al waqtu ka sayfi, in lam taqta'hu yaqta'uk." Leer on, saa'i on, hino wayi wa kaafa, si a taƴiraali ka, ka taƴete an. Ƴettu tan on, hiɓɓindiraa mo, jogoɗaa mo haa satta, zeeraa mo. Etoɗaa rewa Allah tabaraka wa taala, ko fii ko ɗum ɗo woni ko ñaawoyteɗaa fii mum. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu taala, taalibaajo Ibn Taymiya on, o wi wo aljanna on ko ɗo ɗaɓɓetee. Kala mo heɓaali mo ɗo, heɓoytaa mo laakara. Ko waɗi ko ɗo yanngantoɗaa ɗum. Sa jooɗike a perdini tan ma on, haray a perdi, yo Allah dandu non non. Joomiraaɗo tabaraka wa taala o wondirta si wona huunde teddunde. O wi, "Wal asri, innal insana la fi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr." Al waqt. Saayo. Allah Joomiraaɗo wondiri oɗo saayo. E dumunne, e tan ko neɗɗo on wurata kon ɗo. Sa ndaari gila ñande Allahu tabaraka wa taala tagi aduna o, haa hewti ka ñande on tigi jibinaande, e ila ñande on tigi maayi heɓi ɗon e darngal ngal daraade, o taway ko gila ñande o jibinaa heɓi o maayi ɓuri raɓɓiɗude. Si darngal ngal darike kadi, ko duuɓi 50,000. Non en anndaa si ko duuɓi 50,000 laakara, e si ko duuɓi 50,000 aduna. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Ñallal gootal laakara ko duuɓi 1000 aduna. Musidɓe julɓe, Yahuuda e Nasaara ɓe alaa ko ɓe waɗa si wonaa jooɗagol organisa ko wiyetee ballon, ɓe perdina jamaa o, ɓe yoola sukaaɓe ɓen. Yimɓe ɓen ƴetti haqqillaaji mum ɗin tuti e ballon. Sa woli ɓe nama ballon no harmi, no ni men dalil ballon no harmi. Ballon harma ko mahallu khilaf bayna al ulama, in shi'ta tanzur wa in shi'ta tatruk. Ɓe wiya ɗum ɗo. Awwalan, yiltitoɗen e aslu balore nden. Ko honto balore nden organisa, ko honɓe organisi nde, ko honde tawi nde organisa. Balore nden ko organisa ko Angleterre. Hitaande nde organisa ko 1886, 1886, e mois de septembre, septembre. Organise ɓe nde ɓen ko Yahuuda e Nasaara. Yahe ɗaɓɓitoyon e deftere. Ka anglais mi anndi titre mayre, mi anndaa nde ka arabu, ka anglais mi anndi titre mayre. Texas my Texas. Winde innde deftere nden ɗaɓɓitoyon nde. Hino winndi ɗon haa laaɓi ko e 1886 ballon organisa e nder Angleterre. Texas my Texas. Ɗaɓɓitoyon nde deftere ɗo, ko anglais, deftere anglais. Ko Yahuuda e Nasaara. Ko ɓee ɗo Allah wi, "Lan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum." Al yahuda e an nasara, ɓe weletaake magoy, ɓe faalaaka magoy, ɓe yiɗaa magoy, haa ñanden ta ɓe yaltin ma e diina al islam, kamɓe naado e ma ko ɓe faalaama. Ɗum ɗon noon hawnaaki goo. Hay so en jokki e Yahuuda e Nasaara hannde, e comportement ji maɓɓe ɗin, e jikkuuji maɓɓe ɗin, e yewtereeji maɓɓe ɗin, e ñanndu maɓɓe ndun, e noone no ɓe wattortano, e gollondire maɓɓe ɗen, ɗum hawnaaki, ŋalɗina. Ko waɗi Nelaaɗo yewtiino ɗum, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Nelaaɗo sa sallama yewtiino ɗum. "La tattabi'unna sanana man kana qablakum, hadwa al-quddati bil qudda, hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu." Qalu, "Al yahudu wan nasara ya Rasulallah?" Qala, "Faman?" Nelaaɗo maaki, on jokkoya teppe ɓen adinooɓe on, immorde e teppere, teppere, hay si ɓe naatoyi e nder cuurum korndoli, wi on naatoyi e nder to. Sahaabaaɓe ɓen lanndi, ko Yahuuda e Nasaara faandiɗaa Nelaaɗo? Nelaaɗo maaki, ko homɓe le si wonaa ɓen? Organisuɓe ɓen taho, Allah ɓanginani en ɓen ɗon ko ayɓe meɗen. Yalli non goɗɗo noddete ɗo haa nootoɗaa o holle gaño ma jokkaa ma. Abadan. Allah le ko kanko tagi tagoore nden. Himo anndi Yahuud, himo anndi Nasaara, himo anndi julɓe ɓen, himo anndi gooto kala ko woni e ɓernde mum kon, himo anndi gooto kala jikku mum on, himo anndi gooto kala anniyee mum on. O noddii ma haa a nootike, o yeetike ma ɓee ko ayɓe maaɗa. An a wi'i a jokkay ɓe. O waɗii ko o waawi kon. Ɗon taw o anndi ko ayɓe ma golli. Tawti kadi ɓe wi'i ɓalore nden, ɓe wi'i game. Ɓe yilti, ɓe wi'i fair play. Game ko fijindaaru. Fair play, ɓe inni fijindaaru nunɗal. Ɓe wi'i fijindaaru, play, ma game. Jeu en français. Anan, en arabu ɓe wi'a la'ib. Si ko balore nden ɓe wi'a lu'batul kura. Fijo balore. Ɓe wi'i fijindaaru. Mayin ka Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala wi, Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-maliku al-haq. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Eɗon sikka ko min tagiri on ko sama kala. Eɗon sikka koye dow fiji ndaaro taga ɗo. Eɗon sikka ko ɓay on addama ka aduna ɗo, on yamirtake, on haɗetake. Ko yo wanu ko faala ɗon, wanu mummunteji ɗin kalba ha en. La tu'maruna wala tunhaun. On yamirtake, on haɗetake. Ko yo wurir wa mummunteji ɗin, yo waɗu ko faala ɗon, ñaamon haaron, hunton tuyoji mon lanni. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Ɗon sikka on artata ka amen ga, landite ɗon ko golluno ɗon yoɓe ɗon. Fa in khayran fa khayrun wa in sharran fa shar. Wallahi waɗay. Enen on ti jokki fijidaaru ndu. Jooni noon o jokki. Tawi ɗum ɗon yonaali, hari on tuma ko 36 fijata e nder équipe gooto, ko interquartier fijete ɗon. Yahi haa ɓe waɗi dirasa. Ara nun hari conci ɗin no feƴƴi koppi ɗin. Yahi ɗaɓɓitoyon e nden deftere, Texas my Texas. On yiyay hay photoje ɗen, conci ɗin, no ɓe wattorno non. Hari no suumi hay koppi ɗin. Kono tawi tun ɓay ɓe anndi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Awratu rajuli ma bayna surrati ila rukbatayn." Hiɓe faalaale haɓude l'islam, ko ma ɓe taƴa tuuɓoy koye ɓe raɓɓindina koye wona sengo dow koppi ɗin. Ɓe eto kadi hara saa'i on ka juuleteeɗon e saa'i balore nden no hawrondiri hara ɓen ɗon juuloyta. Ɓe wattike conci raɓɓiɗi. A jooɗike a ndaari awraaji yimɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno Seydina Ali ibn Abi Talib, "Aliya, eto eteteeɓe ɓen fof hara goɗɗo yiyaali busal maa ngal." Ɓe yilti ɓe wi, "Awratu rajuli ma bayna surrati ila rukbatayn." Awra gorko ko gila ndema ka wuddu heɓi ka koppi. Yalli yaltata, yaltay, ɓuri ɗum ɗo. Jooni noon a jooɗike, a ndaari awraaji goɗɗo. Yahi haa tawi jooni ɓe muutike, tawi worɓe ɓen yonata, ɓe watti équipe je rewɓe. Tawi rewɓe ɓen kadi jiyay. Jooɗɗaa ɗon kay ndaara ballon je ɓen ɗon ɓen kadi. Tawi noon Allah no nodduno ma an si tawi ko a gonɗinɗo. Tawi ko a gonɗinɗo. Hara ɗa hooli ko a gonɗinɗo. Ko ya hippu gite ma ɗen hara ndaaraali ko harmi. "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Hippugol gite ɗen anngal ndaarugol ko harmi, ko anngal ndaarugol ko harmi e ɓiɗɗo gorko o e ɓiɗɗo debbo o. Ta ndaaru e gorko on ko harmi e ma ndaarugol e makko ko. Ta ndaaru e suddiiɗo on ko harmi e ma ndaarugol e makko ko. Hay si o maayi. Hakken ko tawi awraaji ɗin huncugol ɗi no wondi e ella, hay neɗɗo on waali o maayi, o wallinaama ka leggal, himo looteede, maa ka danki, himo looteede. Ɓe wii ka sariya l'islam, si no lootude fure, hinaa yo ittu linsere nden hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, naa yo ittu ɗum ɗon. Ko yo naɓu junngo ngon nder ton, o loota awraaji oya ɗin, kono naa yo yi'u mo. Idan naa fii oo ɗoo hersete ka, ɓay o maayi o anndaa ko wonɗaa waɗde e makko. Oɗo alaa ko herse. Ko waɗi o anndaa ko wonɗaa waɗde e makko. Kono ɗum e ɗum mum, ɓe wi'i hinaa yaa ittu sarvet on maa linsere nden hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Ko yaa naɓu junngo maa ngon nder ton loota awraaji ɗin, hara a ittaali yiyaa. Ɗoo non ko awra wuuruɗo wonɗaa ndaarde. Tawti non, piiji ko watta nder ton kon, woɓɓe e maɓɓe tappete. Ɓe itta tuubo mban, ɓe itta caleçon on. Fii yo ɓe pompane, hara ɗa jooɗi, hiɗa ndaarde. Waɗi e woɓɓe, hara ɗa suti. Hara ɗa ndaarde ɗon. Gite maa ɗen ko woni e ndaarde kon, a lannditoyte fii ɗum yawmal qiyaama. Jooma tabaaraka wa taala o daali, "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Ɗee gite ko woni ndaarde kon, ɗe lannditoyte fii mum yawmal qiyaama. Jooni, si ɗa mari jaabaaji, ko jaaboyoɗaa fii ɗum ɗon, ndaarugol awraaji yimɓe ɓen, hay fii ko heeferaaɓe, ndaarugol awraaji maɓɓe ɗin, si ɗa mari ko jaaboyoɗaa Allah tabaraka wa taala, haray ɗaɓɓitu dey dalilaaji ɗin hebiloɗaa fii balore nden. Tammo perɗinɗaa on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu." Nelaaɗo maaki, kala ko woni ka aduna ɗo, ko wo aduna on ko huɗaa ɗum. Kala ko woni ka aduna kon ko huɗaa ɗum, si wonaa ka innde Allah jantetee, e ko way wano ɗum ɗo. Yalli ɗo ko innde Allah jantetee to? Aljawabu la. Hay si ka nder salon ma wonɗaa ndaarde, pellet na innde Allah wonɗaa jantaade ɗo. Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ɓe maaki, kala ɓantuɗo ɗenngal mum ngal, o wallini ngal ley ɗenngal ngal ɓuuɓi, tawi na innde Allah o yewti, wonaa hakkunde haɓuɓe o moƴƴintini, na jokkiiɗo enɗan, o niisoyay fii ɗum ɗon yawmal qiyama. Allah dandu en ɗum. Kono jooɗiiɓe ka balon ɓen sikke alaa, ɓe jantotaako innde Allah nde ɓe ndaara balore nden. Ko maa piɗi ɓe ko hakkunde Manchester United e Arsenal, ko mbo piyata. Tammo ɓe perɗini on, ɓe lanndoyte fii makko yawmal qiyama. Wonkii makko ki o joƴƴini kin, o letti ki ɗon, o yangi ki ɗon, o salii naɓude ki, ki juulana Allah, ki jannga, ki waɗa askar, ki jannga Qur'an, ki moƴƴo e yimɓe, ki jokko e enɗam, ki teddina esiraaɓe, ki waɗa sifa ɗin piiji ɗon. O lanndoyte fii ki wonkii makko yawmal qiyama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa inna li nafsika alayka haqqun fa aati kulla dhi haqqin haqqahu." Wonkii maa kin jonnituki haqqe makki. Tan ko jooɗiɗaa ɗon kon, yeddondireɗaa fii balore nden, hoyre neene, hoyre baaba, e hoynugol yimɓe, e aybingol woɓɓe, e jaasingol woɓɓe, e ittugol bote ɓeya, a lanndoyte fii ɗum yawmal qiyama. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, maakani sahaabaaɓe ɓen, ko mbo woni perduɗo e mofte an ɗen? Ɓe inni, "Man la dinara lahu wala dirham." E hadis ko, "Man la dinara lahu wala mata." Ko mo alaa jawdi fes, alaa njooɓa fus, kon ɗo woni perduɗo e amen men. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al muflisu fi ummati," perduɗo e yimɓe am ɓen min. Ko wiyetee perduɗo kon, ko arduɗo e julde, e zakka, e hajju, e moƴƴagol e enɗam, o ardi e baraaji dolle dolle. Kono tawa o yenni oɗa, o aybini oɗa, o jaasini oɗa, o itti bote oɗa, o bonni ndimu oɗa. Are non ƴette baraaji ɓee ɗo ɗi o watta. Yani baraaji makko ɗi wattane ɓee ɗo. Haalanna. Si tawi o gaynaaka, gaynaali yoɓude, ɓe ƴetta bakkatuuji ɓee ɗin, ɓe dewtana mo ɗon, ɓe ƴetta mo ɗon, ɓe mooɓida e ɗum ɗon fof, ɓe ukkoya mo ka yiite. Ko njelo jooɗiino yo yennude Ronaldo, yennude Cristiano, yennude Roberto Carlos, yennude Eric Cantona. Njelo, hara ɓe ndaarude ballon. Ko ɗum ɓe waɗu ma an, si yennuɗaa ɓe, a ñaawoyte fii ɗum yawmal qiyama. Allah Joomiraaɗo on wi'i, "Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Fii kala ko keefeero, a haanaa yennude mo e hoore ko alanaa daliilu muuɗum. Waɗi na an woni fijande goy. Si o heɓi mbuuɗi na an ɗi aranta goy. Hina an immini mo kadi fijoygol goy. Hina an kadi versi fii yo fijoy. Hina an organisi balore nden goy. Hina an formi équipe on goy. Na an woni mo e ñamminde yarna. Ko honɗum yennanta mo? A ñaawoyte fii ɗum yawmal qiyama, ko fii o obligé ama ya ndaaru mo. Ittaqillaha fi nafsik. Hulu Allah e wonkii maa kin. Haa woɓɓe ɓe ƴetta jawdi maɓɓe ndin, ɓe yaha ɓe naada Canal France International ka nder suudu maɓɓe, ɓe joƴƴina. Balonje ɗen fof ɓe ndaara ɗe ɗon. Ɓiɓɓe waawi ɓe jooɗoo ɗon. Ndin jawdi ndi addiroyɗaa on Canal France International ka nder suudu maa, a ñaawoyte fii mayri yawmal qiyama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yusala an arba'a." O sottinoyta teppere makko tew ñande darngal haa o lande piiji nayi. An shababi fima ablah, sukayaagal makko ngal ko e honɗum lanni? An umrihi fima afnah, ngurndan makko ɗan fof ko e honɗum o lanni ɗan? An ilmihi fima amila bih, ganndal ko janngunoo kon ko e honɗum o haajitornoo ngal? Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Ene, jawdi maa ndin, ko honto heɓunoɗaa? Honno ñeñiniriɗaa, heɓuɗaa hoore manankun? Ɓay a heɓii hoore manankun on, ko honto naadaynoɗaa tonooji ɗi? A landoyte fii ɗum. A landoyte fii ɗum. Ɓeyni ballon ella alaa. Ndaarayɓe ballon ɓen juulata. Fijooɓe ballon ɓen juulata. Arbitre juulata. Entraîneur juulata. Hay si tawi ko julɓe, hay si ko Saudi ɓe iwi. Ɓe juulata. Si leero on yoni. Haa hannde, gila ndema ballon fuɗɗi, 1930 mondial fuɗɗa, haa hewti hannde, haa hannde ballon re darnaaka fii wagutu. Ɗum ɗo no ɓangan ma wondema ko ayɓe ma ɓe woni jokkude ɗum ɗo. Ko fii no ɗuytoroɗaa. E inni o Saudi no siide ballon. Honto ella on ɗo? Menen hakkille amen jaɓa si tawi ɗum no harmuno Saudi juyayno. Est-ce que Allah wi ya jokku Saudi? Allah wiyaali ya jokku Saudi. Allah wiyaali ya jokku Arabuujo. Sina ɗum bappa Nelaaɗo naatayno aljanna. Abu Talib, o defandi diina kan haa o maayi, à la fin o naati yiite, o luttoyi ton. Bilal bun Rabah, o iwi Éthiopie ɗo, o yehi o naatoyi Islam, o naatidoyi e Nelaaɗo sallama aljanna. Suhaybu Rumi, o iwi Rum, o ari o naati l'Islam, o naatidoyi e Nelaaɗo aljanna. Al jaza'u min jinsil amal. Joddi ndin ko noone golle ɗen. Allah wiyaali en jokku Arabu, ko fii himo anndi naa ɓe fof feewi. O wi jokke Muhammadu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Fama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Nelaaɗo lombi ɗon, ma ataytukum bi, ma amartukum bi, fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Ɗum ɗo fof ko dalilaaji hollugol ko Nelaaɗo alayhi salatu wasalam jokkete, wona Arabu jokkete, wona Saudi jokkete. Imam Malik ibn Anas, o inni wowluɗo wo wowluɗo. Si yani e goonga no ƴette, si o falji no rutte, si wona jon o qaburu ɗo, ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hayno kanko o jokka Arabuɓe. Ɓay ko Madina o woni, wiyama la yufta wa Maliku fil Madina. Goɗɗo jaabota ko landal Maliki no wuuri hino e nder Madina. Hay kanko o jokka ɓe awa. Ko ɓay mo anndi na ɓen wiya yo jokke ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo non wi en jokkay ɓe ɗa, hay yiltoɗa ɓaawo maɓɓe. Ɓe perdinima wagutu on, a juulaali wagutu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, Allah huɗi kaariɓe, leñol kaariwol, wonɓe sabu haa men ronki juulude alansara. Salatul wusta, salatul asr. Allah joomiraaɗo on hakken ko tawi julde nden no mari important. O ƴettuno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Makkatal Mukarrama, o atti ɓe Baytul Maqdis, o itti ɓe Baytul Maqdis, o naɓi ɓe fawqa sab'i samawat, si o halfinoyi ɓe wagutuuji 50 juuleteeɗi. O ɗuytiri ɗi noon haa ɗi lutti ɗi jowi. O wi, "Yahe juulo." Hakken ko tawno ɗi no himmi e Allahu tabaraka wa taala. Hakken ko tawi ɗi no himmi e Allahu tabaraka wa taala. Kala ronkuɓe juulude ɓen fof, o naadoyno ɓe yiite. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya." Ɓe naato yiite few. "Aqimu salata wa atu zakata. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajr. Inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Aqimi salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. Inna al-hasanati yudhhibna as-sayyi'at." Allah joomiraaɗo no sogga aayeeje ko yowondiri e juulugol. Oɗo jooɗo, o ndaara balore Arsenal Manchester, o ronka juulude wagutu makko alansara, o ronka juulude wagutu makko fana, o yaltoya fewndo ka Manchester piya, ko Manchester o wondi, o yaltida e on mettu ɓernde, futuro heewa, o ronka juulude, o ina kanko emo metta, geeƴe heewa, o yaha o waalo, kanko e on mone. O finoya bimbi, kanko e goreejo makko ɓe yewta, o inna mbari hanki ko mi seytini kon, fana mi waawaali juulde, alansara mi juulaali, futuro mi juulaali, geeƴe mi juulaali, bi'sa ma sana'at. E pa boni ko waɗɗa, a juulaali wagutuuji nayi jokkondirɗi, digi balorre, sa maayi ɗon a maayi ko a keefeero. Rasul sallallahu alayhi wa sallam maaki, "As-salatu imadu ddin, faman aqamaha faqad aqama ddin, wa man hadamaha faqad hadama ddin." Julde nden ko ɗum woni tugaale diina kan. Ñinnuɗo nde wo ñinni diina kan, mo yirbini nde o yirbini diina kan. Nela sa sallam maaki, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar." Ko woni hakkunde men e ɓe wona julɓe ɓen, ko julde nden, accuɗo nde wo ko keefeero. Samahatu Cheikh Al Allama Muhammad ibn Salih Al Uthaymin rahimahullah, yahe ndaaro yon imo moƴƴini risala, Hukumu Tariki Salah, ñaawoore accuɗo julde. Ɗaɓɓito e o risala, deftere hawrunde a watta nde ka jiifa ɗo yaha. Hukumu Tariki Salah li Cheikh Muhammad ibn Salih Al Uthaymin. Ñaawoore accuɗo julde. Cheikh al Islam ibn Uthaymin o maaki, accuɗo julde nde wo ko kafir, bina'an ala hadha al hadith. Sabu o hadis ɗo, ko fi istithna araali. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ittitaali hay nokku, wi'i si wona wonirɗo ni, ma wonirɗo ni. Ɓe wi'i accuɗo julde nde wo ko keefeero. Sina ɓen ɓe bindi ari wi'i acciteende. Wano sonnaajo fiiliiɗo, wano sonnaajo ɓesuɗo, wano faɗɗaaɗo. E wawɓe wano ɓen feetuɗo. Sina mo bindi ɗin ari wi yo accu nde. Accuɗo nde wo ko kafir. Yahe ndaaro yon kadi ka deftere Cheikh Uthaymin rahimahullah, Fatawa Arkanil Islam. Ɗaɓɓitoye ɗon, ñaawoore accuɗo julde. Oɗo jooɗo yeeba waqtuji ɗi fof. Hakken ko tawi julde nden no himmi e Allahu tabaraka wa taala. Hinde hitti e makko, hinde teddi e makko. Ɓay o immini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haɓoygol heeferaaɓe ɓen. O wi si leere juulugol yoni ko yon juulu, juuli ɗon kadi jama. Fa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun ma. Yo ɓe immo ɓe juulida e ma julde jama. Fecco groupe aji ɗiɗi. Ɓeya juulida e ma darnde, ɓe yilto ɓaawo, ɓe timmintino, ɓeeɗa ara joyno e ma darnde ɗimmere nden. Ko ɗum ɗon woni suura ɓurɗo raɓɓiɗude on. Suuraaji ɗin no mari façon ji, façon ji. Si ko yeeso ga heeferaaɓe ɓe woniri, si ko ɓaawo ɓe wontiri, si ko senngo ñaamo ɓe wontiri, si ko senngo nano ɓe wontiri, ndehi no piire. Est-ce que groupe goo tawta e Nelaaɗo ɓe juula? Taho, si ɓeeɗa ara, est-ce que ɓeeɗa juulay darnde ɓe yiltito hara fayin hiɓe e nder julde nden? Ɓe yaha ɓe defanda ɓeeɗa haa ɓeeɗa tawta Nelaaɗo ɓe juula ɗa. Ɗum ɗon fof hino ton. Ɓeeɗa juulida e makko darɗe ɗiɗi, ɓe salmina. Ɓe, Nelaaɗo dartoyo kay fii darɗe ɗiɗi, ɓeeɗa ara tawta ɓe juula ɗon, hara ɓeeɗa no defandude. Ka ɓeeɗa juula e ɓe naata e julde nden, hara ɓe juulude, ɓe piirude. Ɗum ɗo fof hino ton. Goɗɗo accitira julde nden sabu ballon. E pa boni ko waɗɗa, Ceerno. Ko fii kala ko wonɗa waɗde ko fof no winndede. Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Woɓɓe ara tawa ɗum ɗo yonaali ɓe. Ɓe jammito inɗe heeferaaɓe. Ronaldo, Ronaldinho. Ɓe ƴetta inɗe ɓe ɓen ɓe jammito. Sa noddi innde makko nde Muhammad, Ibrahim, Salih, o noototaako. Ko innde oɗo keefeero, o noototo. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman." Ɓe ne, ok, ustaz en gasi, minen min ndaarata ballon. Min jammitotaako ɓen ɗo. Min juulay waqutuuji amen ɗi. Kono o wattoto tenue hum ballon ko. O watto kum o yaada e mum. Real Madrid, Manchester, Inter de Milan. Holli wondema hiɗa wela kadi ko ɓe jokki kon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Nandintiniɗo yimɓe o, koye maɓɓe o jeya. "Man tashabbaha bi qawmin hushira ma'ahum." Kala nandintiniɗo e yimɓe, ɓe immintinoya ɓe ñande darngal. "Man a'azza sawada qawmin hushira ma'ahum." Kala wallitiiɗo no yimɓe groupe maɓɓe on ɗuuɗira, o immintinoyte kanko e maɓɓe ñande darngal. Tawti noon ikhtilaf, hukkondirgol worɓe e rewɓe ka terenji ballon, maa ka vidéo club ji. Wagu toon naati ɗon, gite ɗe ndaarirɗaa ɗen naati ɗon, jawdi ndi finansuɗaa ndin naati ɗon, leydi ndi yaaɓuɗaa ndin iwi ka suudu heɓi ka balorre naati ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Koyɗe ɗen qirroyto e dow ma yawmal qiyama. Ko ko yahuɗaa ton kon, zihaban wa iyaba, yaagol e artugol. Leydi ndin no ɗon, Kayri kadi ndi wowloya ko e hoore mayri rewnoɗaa. Allah Joomiraaɗo o wi, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha." Worɓe e rewɓe no wokkondira. Samahatu Cheikh Abdul Aziz bin Baz, rahimahullahu ta'ala, ɓe maaki ka deftere maɓɓe Tuhfatul Ikhwan, tawi hiɓe lannda mas'ala diina, ko yowondiri e sonnaajo gollugol ka sociétéji, est-ce que no dago? Samahatu Cheikh bin Baz maaki, dagotaako ka sonnaajo golloya, tentini si o okkondira e worɓe jananɓe, maa ɓe weddoda ka birooji. Ɗum ɗo noon ko ɗaɓɓugol ko wuurira. Si wonii ɗum ɗo dagotaako, ɓe wi'i, "Al ikhtilatu muharramun shar'an." Hawtondirgol worɓe jananɓe e rewɓe jananɓe no harmi ka sariya. Ko honɗum sikkuɗaa ka balorre kan? E o ɗon kan dagoto? Subhanallah. Neɗɗo no haani wattande ilay ko watta. Ndaari sukaaɓe ɓen hannde. Ndaara ɗi centre commercial ji ɗi marɗon ɗo e nder Madina ɗo. Ndaara si tawi ka place ma an a huɓɓini télé, a yii ɗon balore no fijude, a yii e woɓɓe no acciti golleeji mum ɗi, ɓe ara ɓe mooɓondira ka dambugal maaɗa. Si goɗɗo marki ma o woopi, ɓe sonkay, ɓe ewnoo, ɓe soñja jamaa wonɓe ɗon ɓe fof. Ɓe maƴina ɓe kadi, ɓe bonna golleeji ɓen ɗin, ɓe ƴettii haqqe ɓen ɗon on, ɓe bonnii ɓe golle, ɓe maƴinii ɓe, ɓe heɓay bakkaatu ɗum ɗon kadi. Ko waɗi ɓeya no mari haqqe heɓugol ɓuttu ka pilaasiiji mum ka ɓe gollata ɗon. Wartotooɓe ɓen non fii ballon. Manchester United, Arsenal, ɓe nanngondiri, ɓe fijude ballon. Arsenal marki Manchester but gooto, première mi-temps. Ka deuxième mi-temps on hewtata ɗon, ɓay ɓe yalti première mi-temps, paykun kun Kenya ɗo, BBC World Service wowluno ɗum. Paykun kun Kenya ɗo, o yalti ka première mi-temps, hakken ko o metta, o yahi ka balcon makko, o ƴetti ɓoggol, o haɓɓi ɗo, o warti, himo waɗi dolokke Manchester United ɗo. Match on ko lannata, Manchester piyi Arsenal 2-1. Tawi kanko o wartike. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala aditiiɗo Allah e wonkii makko kin, o naaday mo yiite. E pa boni ko ɗo naatano yiite ne. Ko njelo tawata ɓiɗɗo ma on e ɓeyngu ma e an, hiɗon jooɗi ka salon, hiɗon ndaarde ballon, ta ɓiɗɗo ma on no supporti to, an hiɗa supporti to, himo yennude ma ɗon a anndaa. Hannde men foccay on, ɗum ɗon ko konngol toso konngol no, no woodi kamɓe no ɓe naɓirta. Haa mo yennude baaben makko, hara ɓe ɓuttondiri. Mo yennay koto makko, hara ɓe ɓuttondiri. Hara ma yu'athiru fihi shay. Battinta e makko hay fus. Ko ballon. Allahul musta'an. Neɗɗo noon innaaɗo ko ustaz, ko cheikh, ko karamoko en, ko alaa jee, suka wonɗo e janngude Islam. Hara no yahi ukki e ɗum ɗo. Ko honno wonirta exemplaire wonande jamaa on? Honno jamaa on ƴettirta exemple ma? Annda faalaaɓe yeetaade qala Allahu, qala Rasul, ko wonɗaa ɓe haɗude kon, ko e mum wonɗaa. Yimɓe jogiiɓe baye, acciti conci raɓɓiɗuɗi, doga ɗo fii balorre ma, doga ɗo fii goɗɗo no marki. Ko mbo marki? Yoga e men no anndi ko Aafiya fijaynoo ɓaawo ɗo. Yimɓe ko geraynoo. Iya yimɓe hannde si Lagine piyaama, hara ɓe soodi radio on, ɓe daroto ɗon haa ɓe feewa bele, ɓe ƴuppa kun, kun lanna ɗon. O bonna jawdi ndin meere. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, wa kana shaytanu li rabbihi kafura." Musidɓe julɓe, hulen Allahu tabaraka wa ta'ala. Sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, musidɓe julɓe, ɓee ɗoo balore no hulɓinii. So ndaari woni sabu haa jooni, Hay piiji goo ko harminaa ka nder Lislaam, ɓe waɗay ɗi kadi fahin e nder balore nden. Honɗum woni ɗum? Moƴƴingol statue neɗɗo on darna. Maxime Camara, Zoléa, Petit Sori, Chérif Souleymane, Thiam Ousmane Tolo. Moƴƴina statue on tigi on darna. Wano si liwi ngi moƴƴinira ka ɗuma to. Si Lagine piyi ɓe yaha ɓe wango sera maggi. La ilaha illallah. Ɓe reway woni siliwi ngi. Wano joueur jo moƴƴinira ɗo ni, Chérif Souleymane, e balore nde. Ɓe yaha ɓe wango. Sénégal qualifie quart de finale mondial. Dakar ɓe ƴetta otooje ɗen, ɓe dogina ɗe pleine de vitesse, goɗɗo yewto toon cikko ka leydi, si o heli ko ɗum, si o maayi ko ɗum. Pour la première fois dans la vie de football, ɓee ɗo qualifie quart de finale mondial. Ɓe yehi ɓe bonni piiji woɓɓe goo, ɓe bonni place uji woɓɓe goo, ɓe bonni ko ɓe yeeyaynoo kon. Wo ɓen no woni contre Sénégal. Ko haa honde tawi ɗum ɗo yaata haqqeeji yimɓe ɓen, jawle maɓɓe ɗen, ndimu maɓɓe ngun? Ko ɓe ɓiiri lakkere, ɓe ɗaɓɓani hoore maɓɓe kon, bonna ɗum ɗon. Gasa woɓɓe e ɓen bonnanaaɓe hara anndaa ɗum. Yimɓe ɓe hulu Allah. Ko fii ɗum fow ko ñaawoytee ɗum yawmal qiyaama. E yimɓe no piira, hiɓe barmindira. Yimɓe no taƴondira fii ballon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin yaltaqiyani fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bis-salam." Sellata ka taƴondire. Kono ɓe taƴondira fii ballon, ɓay tun oɗo no supporti ɗo, oɗo no supporti ɗo. Ɓe pooɗondira, ɓe pariya, pariyugol ngol no harmi. Ɓe pariya, oya ƴetta jawdi ko daganaaki mo ñaama. Lakhdariyuru nden no wi'i, "Wa aklu amwali nnasi bi ghayri tibi nafs." Hara kadi wonki ki welaaka. Oya ñaama lutta kus. Fii kala non ɓe ɗiɗo non ko ɓe yedduɓe. Si naa ɗum, oɗa kay pariyataano e huunde ko anndaa fii mum. Ɗum woni sabu haa balore nden naadi lotori e nder muɗum. "Innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu." Allah wi'i rento ɗum. Koko soɓi, ko golle seytaane. Hannde nde balore nde no fijee, PMU no woodi, ɗum e ɗum no woodi. Ɓe yaha ɓe pariya, woɓɓe gaño, woɓɓe perda. Jawle mooɓe, gooto ƴetta ɗum yaha. Yimɓe barma e mum, yimɓe hela e mum, yimɓe maaya e mum. Woɓɓe goo lanndoto ɗon ɓe nayne. Jooni non, ɓe wano ɓe Égyptien ɓe woni e markirde ni, ɓe yaha ɓe sujjoya sujudu shukr. Hada laysa bi jaiz. Ɗum ɗo dagaaki ka nder Islam. No harmi. Arino e saa'i, Misriyenɓe ɓen, ɓe naɓora e Qur'aanaaje ɗen, si ɓe marki, ɓe towna nde dow ga. Hada muharramun shar'an, no harmi. Parce que ko istihza'un bid-din, wa istihza'un bi kitabillah. Sabu ka pilaasi ka nde naɓaa ɗon, wonaa pilaasi mayre. On sujud shukur, wonaa sujud shukur non, ko yeddugol Allah. Parce que aslan taw, ko wonaa e waɗeede kon, ko ko harmi. A yahay fiima cigarette, yaha waɗa sujudu shukur. A yahay yara ɓere, waɗa sujudu shukur. A yahay zina, waɗa sujudu shukur. Akramakumullah. On no yarata kadi fija, jokka Yahuuda e Nasara e dow yeddugol Allah, yaha waɗa sujudu shukur. Mina, ɓeɗa kañum no hoori. Ɓeɗa ɓe yawno équipe o fof ɓay koye tumbere suumaye ni, hiɓe hoori. Ko haa joombo noon, si ɓe hoori. Korka kan tun yonata. Huuwu ko korka kan yamir ma kon, ko korka kan yaadi e mum kon, fii yo Allah weltano ma o jaɓa korka kan. Heewi ɓe Nelaaɗo sa sallama maaki, kala mo accaali haala fenaande, ma ɗum seedanagol ka, ma gollugol ko yowandiri e fenaande, wo Allah haajaaka e ko accata njaram makko e ñaamete makko ka. Ɗum ɗon ko fenaande tun goy. Ko heddi kon ɗum. Ɗum ɗon itte sikke. Allahul musta'an. Woɓɓe maɓɓe duroogo. Ɓe yara. Jooloɗaa, ndaaraa ɗum ɗo, weltoraa ɗum. Kellanaa ɓee ɗo ama. Sonkanaa ɓee ɗo yenna. Piiranaa ɓee ɗo taƴondireɗaa. Tawa ɓee si ɓe gañike a alaa nafa ɗum. Hay fus. Julɓe maɓɓe e heeferaaɓe maɓɓe. A alaa nafa mum hay e fus. Allahul musta'an. Yo Allah wallu en. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hiw en. O danda en bone ɗum ɗo. Ko neɗɗo fof neɗɗo yo yiltito e hoore makko, taskito. Si o ndaari o tawi ɗum ɗo no hawrani mo, kontingol. Anta wa sha'nak. Haray ko an e programme maɗa. Sa ndaari a tawi ɗum ɗo moƴƴanaama, woɗɗito. Hinaa juulugol ngol tun woni sarti ɗo. Woɓɓe ka wiɗaa ɓe ndaarooɓe ballon ɓe juulta o, ɓe ina minen min juulay. Tuma sa e on hewti o min juulay. Kono wagutu ko perdinɗaa kon. Wontii ma ki lettuɗaa ki non. Saa'i mo perdinɗaa on no. Gite ɗe ndaaruɗaa ɗen no. Gite ɗe ndaarirɗaa ɗen no. Mbuuɗi ma ɗi finansuɗaa fii ɗum ɗo ɗin no. Ɗum ɗo fow cellal ma ngal no. Woɓɓe accay haa ñaama yara. Fii yo ɓe yaw ɓe ndaara ballon. Ka ɓe soodi jullere nden, ɓe alaa immaade e mayre. Parce que ɓe immoto tun goɗɗo goo jooɗo. Ka ɓe soodi billet on, naatugol ka stade. Si ɓe naati, ɓe alaa yaltude. Ɓeyna si ɓe yaltoyi, ɓe yoɓoyay wagu ton. Kamɓe Allah ɓe halduno ñawlayɓe. Fawaylun lil musallina alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum yura'un wa yamna'una al ma'un. Ko yeebuɓe wagutuuji ɗin, weebuɓe julde nden. Parce que naa ka nder julde. Ko ɗum waɗi Ibn Qayyim al-Jawziyya o wi, mi yetti Allah ko tawi kon Allah wiyaali wersindaare nden ka nder julde. O wi ko gaa e julde nden. Yo Allah wallu en. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.